Kunun auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bandrabe sehlabe musibbe tedube heti yankobe sacrament Dakar FM mo chapande jena jena e tobere jena yi min chamnen ko takal inde modu me yottode mum en jetti Allah en juli enelado sallallahu alayhi wa sallam goddo kene da bon wodani kene gar ko wodi wodi sababu de mum bandrabe sehlabe musibbe tedube en garti e yawtere men wiyetende amdu dine mabdo e sacrament Dakar FM Kemana cermin kalifumen untuk cermin ibu macam ejen nagal seto ejen nagal jen tenggal kal eku bal encam ni bersambutkala mereka di management terce bandar kal cermin hari petak kirim bersambutkala encam ni benjurim hana hana sini ejen nagal ko hati kambuh encam ni benjurim. Non kadi ben dillo be safir dum da kaysen e gabugol ala jafu jay modu bacit won ala jam ci ken kesse la ji bay lu ci ba kara mamadou gisse yarno mamadou yusuf ci soko ba ba mamadou gisse e den ngal ko hetti fam kal en chamu en durena den ngal equipe mo data tv e gatal balal baye kam ko ngitim ko gel en jadul hanu hanit niyete wonbe to opitaluji cellani dalla be tara cellani kisal ha hewa ani kad wonbe ne kalaji cellani dalla imin tabe ha jokka e ha juji mabbe yabe dangal e wodi ki jomiral subhanahu wa taala dalla ne wonata suraru nyanta kalisaji e kaita do jul jam e cellan e kisal la nuna kadi den dangal la ti an ko be fakki en daka fm den dangal ben digi be bolorde kina e mawde ha e tokko en de wuro ngo ha e ko na wuro ngo fofo en jetti ben jarni ban hanes ni ha den yo firmende ko no wono wa de ni tan ya di cerbe cer muhammad te jallu cer bismillah tan na bandira be bandira be hetti an ko be daka fm assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jallu an yuri mo na dalam masalah ini, masyarakat mukhalif dengan Syeikh Asyid Haji Ahmad Tijanika, ada niaga nombor Allah Jalal dan Bandi Jubi, ada pokoknya harta dan dewa cakal maka. Mencari diri yang kecara mencari Muhammad bin Umar, mencari ini dan dalam kebel, berdiri dan dalam kofuf, hak ikut yang kofuf, mencari ini, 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 Allah yang menjadikan ini Allah memberi Allah jaga bunjai kami mengundi dengan boh dihidupi boh mencari menjuri menjuri dengan insyaallah tadi nanti kita rama jam Muhammad jalur ini jam ini boh konger menjuri buhan halit niat masih kalah alhamdulillah mina cerno hamdir nanti ya masyaallah dengan ini maji kote kait bangi di boh kait kote taki yang alhamdulillah pandra berkualiti namde de en wadi fayda e mabbe e mabbe fayda kanje yewtene wadi be noti hen moji hamdu lillahi min en kadi men ngal etaw men tarnal chakam chakki torde ngal en namde dina de hebi yi uji hebbo mo to ha yanda kam to kam banda de kibi ko dina hebbe e der yewtere men andu dina ma tan hande kadi de ngani fi wondi ko korta wadi men hande o hol to na yewtene no de saha cha hande no biɗo ni kala ko yonti ko ɓe yimɓe gabbitto gam simmo wonaa ɗum hande natan jam ko damal tataɗal asakal namal asakal joni hande kam ɓuri ɓuri haqiɓe ko ɓuri welde hande hande ko korkorkogoɗo damal naya ɗum welde caɗi l'islam joyɗi salndu salndu naya ɓuri fo kalten hande nam inchallah asakal noon fotma haalede gonɗo en ɗum jiɗɗen haalde joni lewru lewru korko ko saldu nayi ɓuri e caɗi l'islam islam joyɗi saldu adine ɗu koni gon ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu en seedi ndeweto allah sana allah muhammadu ko maccuɗo makko ko nelaɗo makko ɗum saldu adine ɗu koma heɓo nde nayi ɗiya ndara cella kon nduɗo so heɓaki ɗiya ɗiya so ngari cella cella ceeno so juuɗi tawi tottani konngol
حيون نفران والله سهوري نفراس أسكي نفراس أي مكان نفر لا بد كل من ناتر في الإسلام نعم نشر النبي رضي الله تعالى عنه من جبنا من دين الإسلام به نكال نقول جمعنا له نعم قرنا نقول غنيا كن جبت نخيل له حسب كالي قلت أو غنيا وخيل له تطه نعم أحنا نفر من هذا دوما نعم شاب في الدنيا تبارك الله يوم بحنا اللهم آمين دفتي هم جود النبي نعم ونسب الجود دفتي هم أسكال نعم dëft yi ñu ko ko wax da ñu ngi mëna xam day xal bismillah ay lu ko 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 Allah farid naam Allah halibu to al kitab sunna hali ijma wa hali naam to dëftal Allah do a wutangala billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun naam ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra naam ko do Allah hali o nodi julde ko julde be yon dan ni farlama e gumul leewi ko ko gaanga on na farli de non e liddi gadi gaanga to bangi sunna ni la safa lam na ni al islam ala 50 naam o islam ma ha ko e chalbi ju ko do sa ju ti shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamis salati wa ita'az zakati wa sawm ramadana naam wa hajjil bayt ni o ti ijma o kan andu fo kan kawri on di leewi ko ko kon ko salbi naam e chalbi islam ju ti en kay leewru non do pa den joni koy ko yiyatu naam ma do nga gartene jide naam do nga gartene ndaw ni ngi heddi ko insha Allah tawni ni hande ko naga fa jide ni ñandi naam jangu woni no gas jete naam alkemes aljuma woni no gas jene so naam ni muti leewru ni fu soyne naam jigi non ba diji tati ko ka wa do en koy sifa tati naam sifa gaga non no gas jene o se leewru soyne naam ay so jide tan heddi fa woro be di hilfa be ni nan da nandira ka banan nan ko di mundu mundu ben so ji leewu ndu tan sariya ne wadi ne ni en tungu me ji de mabbe de ko re gonga e taw ko mundu e so dum don fosse heba di jamaa al mustafida den tal banji gal don do nan to se da gen adala to ne gudu nan li yeren bi yama do medina dinas li yama misra li yama linkirin yama to yama da sari man fi nan hadilla jabani da fofari ni dinan dangana kala fena naam ko ne dum jama'a musafir ni kadi ni kadi wala sababu hayi ko naam dum do fof sala taaki nyam no gas jane sen ciini mo ngiyani firti ko jangu sen pini ko chapan tati ha naangi mo naam so wiiri jam chapan dere goddo kam ko naam ay dum no korto ko ni darato isi na tati naam en goto so ko mayi de kadi ko non jonno to leewu ni kisi dari ma bila jamma ne do o fi bata andiya mi anni ma tottu da farilla lewru ko naam mi anni ma tottu da farilla lewru ko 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 jom tawna anni yaw don no so anni aran salata naam innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imrin ma nawa ko dandangal golli ma hato ko anni ba kala ko anni ala yahan Allah inna la budi jom ci ba anni bila jamma naam bila jamma jom kam so dani taw do ko na fi lewru so leewu ndu yiyama tan soyna mi heewi ko fudde bi dama tan biye wala ko ndu yiyama adi gaa fudde so ndu yiyama tan joomen yo fit andi wala xam so tardi kam ha yetti non de geede juula fen de naam joom kan andi kam fit andi do no geede juula tan nafi da ko watte ci nafi non ko mi watte Allah de ke joom hade juulde geede andi yo andi yo andi mo tuttu de fari ndu ko ci bon andi alhamdulillah on don andi goto bo fi ina dayne leewu ndu hala ci ki non sar non ya taw sababu tagira hefta fi tigi ko nande juno anni mo o hoji balde to wala balde nay wala balde wala ko nande naam rafi cella gare ma so debbi so debbo so gor ko tan ko ma tagi o tan naam fo di balde to wala balde nay Allah wadi Allah addi cella o filli ti kan jokku di lewu jamma hande o wattat anni e kesso bon eske won nande e gadi ngal na ko mashallah won nande do ko debbo ko fukko ko naam bangi rafi do wala to bangi debbo o anni mo hori hawni balde fi lan du ari amako naam o dartini ko kata hawni balde Allah wadi wala abi naam o looti mo fili jango ko banto ko kata makko watto anni e goddo o yi anni no boni no kadi naam o gasi o watta anni e goddo ko non ne kadi debbo bisni be der yuubi mo do jam o serta i jam banga do fili ti jokku di lewru du jamma hande kadi watto anni e goddo naam on anni e kadi na gayna lewru du ko non ne neddo danni do danga ustingal juldi danga ustingal juldi naam
ndagam na nek tajju ko akum hay sunu tampere hettaati donc non tampere damina hay tangam hay tampere na bu gudduma wer de galle to umar safi hay dum sajjam safirma ay ndiya gudum safirma wallahi ay dum no def dum dani ma dangal ustingal dundi ne dagi e makko o tajja ko akata na dagi e kon non so anta so mu khayyul khum so joom wal wadru de buye nawde hen ko na buu wadde fayru ma sha Allah dum gudi dem sabbi han fulal ngal fijir ko fijji salamata hunde da wadde yimbe non pour sa jogade softende en tant que Allah sa wi ci dimbe ndu leeru ala ramu en tant que a wi ya yom ndu en tant que chanel mawdu tampere ni joon non so drama ko dangal gonta ada filliti horde an anniye go ko yonata ma kala jamma gar o ma fi ba anniye jango kon ko raw non sa huri hana dum fi anniye haadi non daga ci da anniye kan kesso hul jango kon ko raw non an ko ni sen gonni sa luu ma ndo ande go sa dum ne daga ni ma ba sa horde ay leen ko ko musu dari mo do ngol e na jaana do non ko waji bi e do men ko ren non wa anniye go tan gayna daga kono so wonti gayi ko sa wala ma ko ra sa wala ma sa horde won anniye go to gayna gayna dum non dum kala jamma fof la budda ma day anni non e so gudira mo neddo o kadi o faddi mo ndar jamma ko ha fajiri seeki ha benni fof mo nda fadde non on nyala mo sallan ay so nyama na yara no kulti hatta ka ni ko jomi o tan do la budda and ko ka fu to fonde mo fajiri tawa mo nda habil ma non tan mo nda habil ma e dum non kadi ko ni ci fu anni o ko to pisni non bi de ni ta san tagul hatta ki dum don andi o wona bay ko tay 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 insha Allah wadi ko o 50 andi o nam fi andi am ko dawri ko ha ko nyalam ko andi to garda mako yim 50 50 andi am eske tan nyalam o bonat andi o ko bon nam o yobon nyalam mo ka wona ka far ene ka far on ka dar jom non tay ko jamma non ba ci hawta o 50 andi o wadi ko sewa ko non on bonani ha do nam yo wattu andi e kesso gordo ha do tok da bangi andi o dum do won go ciftir ni na hatta mo ka dibo ma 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 na ma ya sallallahu alaihi wasallam e jom non tan ko yi leendu nafila di ni jani fi na jom men tinno ne janga ne la sallallahu alaihi wasallam haali ko wana ko to ko kala ne banda mo gere wotere ko dum fam dido ko Allah yoban ma ko mudi sa na sa takki mo mudu goto la hal al mudu go na Allah winna ta liste ma ko asakki mo busa eske sa sakki mo busa ko tema dere sa sakki mo tema dere ko ibner Allah dum ko dum fam dido ko de na ko buri hewde ko dotta ma sha Allah won bado won buri goto totte ci fan jibi won bado won yebe tamed jibi ma ha won bado won yebe ko en ngandan ko sana al kon tam kala tam ko jasi man jaa bil hasan falahu ashru amsali sa wadi modjere wota safa de mabba dum non ko wana ko to so yi leewri ko ko sa wadi modjere wota ko dum famdi jibe da ko ci fan jibi Allah rabba ciapan jibi ni bata dum non bi da fa lillahi ma to ha to wazifa ji ma ha to sadaqa ji ma ha to fofma ndik leewri ndik leewri dangal na en jiin mo ne deftere ne ahmad sali ala jalalain isa goto mo wi wi korka jogi ko sifaaji tati na wala xoro be jogi ko sifaaji tati holdi o wi ko sawm o wi ko sawmul aamati na sawmul khaasati na sawmul khaasati al khaasati allah akbar o wi ko korka yimbe huudo huudo woni yimbe huma binya be tan na be hewbe aduna be en jogi korka na na lefti hen ko hokor ko hiwi nam men ko woni facer di men tigi fe e kor ko urbe heraade be heraade nam yalla wati men ben allahumma amin sawu da amma tin be ben helbe ko on posali go tan ko on sa ko di nam ben woni kor ko men ben ko baas be nyambe baas be yarbe do hala do hala gile mabbe ne gofa Allah jamay ngalaw Allahu akbar tan to Allah ni ma ben ke do ko hadi ko dum ma ben jahabi dum ma ben nam ko na ngam ja hala kam be gal abe tabi arna yi hay tabi on yara sangara wala ci mo nam kon to ma dal ko nyama ngara nam nam boy di ko fof de nganda ko Allah hanu ko hen be nyal rafen dal tigi ak ka do ko ta ala na fon heba eske yal ben ben Allahumma amin kor ka khassati en ben ben be libbi sa koy goodi fof wonno be bay nam to be gel ndidi kono to leewi ko to ndur dari men dato ha tida be to buto fa lillahi ma be to buto na lillahi ma sha Allah be en de majma be ngem to goodi Allah da mutina de ndu handu dasa ko dasa so ndu wayi ni le ndu de men ya la fune da nga ta kanja so da ngon ma da ta ngon no li bi sa ko yo ni tur ta ga de kala ko mbanno mo jere Allah ha do ko ta jere ma sha Allah al dan yon be Allah ho mo fa ci ta bi ni ben ka ni men ko horo be jamma nyalo dal non mo kan alhamdulillah rabbil alamin gallo den ta kan Allah alhamdulillah ma sha Allah den on fedde do nga tin ti ka de wuro go Allah
alhamdulillah ci ngi gëru ko woni tam dara man ko be ngollam ni inter corps ko fu na ci wona xortam tallo ma sha Allah ñu lay gën jëma waxtu di jëy tigi wazifa di di ma sha Allah te eta de bolbi di salaadi changal di sangara jëm ci meje ko na fu ko hada hal wona ko wallahi ko ko sir bi di tan so ko ko maayi ada mbotto de jara da ni ma sha Allah ko no kala kam ko ko ha tabbi ay changal ko ka ba alhamdulillah ay ndo so khassi bi khassi ma sha Allah be kan ko han tan gum tigi ko ko sir bi ko ko ma be na ko nan ko nyam be nyalo nyam be nyalo mo ko di go fu ade eto e jangugo ti ni do ade eto e kaabe na e dum mun tan ko ko mun ko sugen ka tigi ka non Allah yidi am alhamdulillah e bokko ko sambi amin ya rabbal alamin on don bangi ka do non ci ko inshallah na tigi non tigi awol la en non do non en ki ba ni hebe ko ko o ci ko den da en non tigi non tigi ala di jeli non bi dan to bangi forka hoɗe sahaji ɓe hen diggotoɓe koye ko pousseur koye no fari walla laaɓi ɓenne ko watta ko eyyi ko noon ɓe wiyata ko nande unowo machine unowo machine on liggotoɓe simongaji en fodde pousseraji parcours ji ɓe e ɗum ene yaafe wonande noon ko lisani wonande gollo tawɗo gollotoɗo hen on garɗo tawi gollaki hen tan ari tan futtinɗo gil a wodi ko farti ɗo on ko debbo on yafa on yafat ana ko joni golle woni yafat ay woni ko non sikuri e joni noon geɗe gaddoje kapare ko geɗe nayyi aɗa cogi joyi holɗe en kadi batte hakkille tawi ɓe ñaama ñalawma kala tawi ɓe ñaami mi andi kadi ɗo ko ñalawma o tawi o ñaami walla o tawi o yaawi walla o tawi o rendi e joom suudu makko walla o tawi o waɗi sababu haa maniyu yalti e makko kan kanko andino waɗi kanko tan andino waɗi haa maniyu yalti e makko wona woni geɗe nayyi joyiɓel ngel o tawi o fiɗɗi anniya makko ñalawma o wi ko min anniyima mbeɗa hoore lewru goɗɗo mi firti anni o est ce que ɓe geɗe joyi kala nde neɗɗo welsindi ha waɗi ɓe nder ñalawma korko o dañi haaju holko woni ɗum ñalawma o boni o yoɓoyan ñalawma o waɗa kafara kafara mum ko gootel gettete imma hoorde lebbi ɗiɗi deggondirɗi so a hoori ha heddi ñalawma gooto a taƴi aa fuɗɗita hoore ñalawma gooto oto jiɓote ko lebbi ɗiɗi walla ñammina capan jeegom miskil walla ndimɗina jiyaaɓe ɗum noon yo allah dandu en ndemteɗen ni ñamde ñalawma taw ko antey walla yarde taw ko antey walla rendude joom suudu mum walla wonde sababu haa maniyu yalta e mum walla fiɗɗude anndi yo hen ñalawma dege anndi o fotan teƴino ko ɗon kono so a hoori kam haa attaɓi a fiɗɗima eyi o boni o haaɓi ɗon kono wattu goɗɗo de gila fajiri arandi so a weltinima ha fajiri seedima watani goɗɗo ha dañi haaju ɗon kadi allah fat tigi allahumaam ɗo kadi watte hakkille ne jeeya hen kadi lewru ndu ko arka tugal ko minen fajiri ila leyi fajiri sadiq fajiri gomɗuɗo o joomum ko nden fuɗɗoto en ganndi ɗo kam fodde no wirte fajiri o feeratuɗo elli hedde 15 minutes ceerno nokki en wiye haɗirde en ɗanni haɗirde kam firti hannde ko yimɓe yo donno woɓɓe hen ko welsidiɗe en ngannda so heddima kam hedde sappo ejo yimɓe tijinama mbawa rentade mbawa rentade hade ñalawma tawɗumen ɗon en jannga kadi nala saa sallam hakkunde kejjaari makko e salatu ko fodde kadi jannga aayeji capanɗe joyi so a hejjima bayi tan fodde kadi jannga aye capanɗe joyi tawa a heñaaki aheñaaki a lerdinaki ko nande jannguɗo wal morsalat wal morsalat waɗi aye capanɗe joyi eyi ɗum kam ko e kawrangal surtout chura hono yimɓe ansi ngaf ko capanɗe joyi wonande madina naaɓe eyi woni yawru noon hade capanɗe joyi tati en bonande eyi ɗum ɗon firti tanko hedde mintaji biyaji yimmuɗi mintaji sappo e joyiɗi ha mintaji sappo fo ɗo joni so dañi noon sappo e joyi kam yo waade toon ndena moƴƴi ha boom hayso mintaji jiɗi mbaddami mintaji jiɗi ndenowa jangde toon moftalat wa janngude hen wan moftalat joni hejjo ha gañ jangga mo salat fuɗɗarde o kaɗi ko noon kejjaari ndi ɓuuri yiɓeede ko kejjaari yo leel oto yaawu yo joni hejjo taw hanti ñala jamma woɗɗi mbele kejjaari ndi duusa ko no wawa jogaade doole tender ñala hay sobo feeɗilel taw ñala woɗɗi jomum wasa hejjade hejjade nde ko summa banggue tagdugol toni kadi jomum so nage miɗi janngo jomum tag woda ko ñaani woda ko yiɗaɗonñawnade miɗa e wona sunna to taadiwri fiɓiri o taahiru suhuri no jeeya e sunna yattinde tagdugol e lelnude kejjade eyi tagdugol ngol noon ɓuuri yiɗede ko jomum tagɓere aɓuɗɗabu no mbiyata e tamri walla ndiyam tamaroje kecce ɗe en ɓuuri yiɗede joni taɓire sono goodi jomu ronki rawni hen tamaroje jorɗe ɗe jomu ronki ɗum hay sono ndiyam taɓire ndiyam
djom no sangam tader nde duwo allahumma laka suntu suntu lenna tanima suntu wa bika amantu wa ala rizqika wa ala rizqika afdartu afdartu faghfir li ma qaddamtu ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma akhartu enji non hadisa ko de biya tanko allahumma laka suntu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa bika amantu wa kam bonon jangil bon ya ban ni ko hadisa ambi da ko allahumma ya an allah laka ko wonente ma an goto sumbi koren anan koren ti o bika an man diko an ka ngom bi an goto ma sha allah wa ala rizqi ko yi ngebi ma asdartu woni ko tabbi ti non taw ko non faqo fi li ya ko mi ma ka dem to ko ngardi ni me bakatu ma sha allah bila bammi dande bakka non bila gardi ni bakku gadi wa ma akhartu e ko chakiti e ko bammi de no bagga o fi yari ni ma sha allah do ni ka biyo mo tokire dum ni on bangi ka dum wa insha Allah to bangi da to ngande bangi filarien de reportay ko nandi hen bele kadi on mo ngande da mo dum hedi nyalaw mo hol no watere bele ko walla mo ngande dum no de hen la bi on de hedi midi en de ngede ay to bangi en bangi lewru korto gondube idjam sallanta waddaaki e makko te so hooli sallan eske sallan holno wato wata jata non nyaamo yara kono ko jogo yow nyalawmaaji korfo di ko jobati kono juulde de jogata nan tan ko jafa dum non joomu so hudram walla bi ko ngar nyalawma korfo walla bi ko ngar nyalawma korfo bi non walla wu yam to yo ya walla wo to yo don ngal farilla so yido kontinu nyaam be yarda waddaati mu jaggidde wiyede yo jaggidde lewru ndu yo jaggidde non non soklan eske yo kontinu nyaam be yarda non e dendangal fof fon daga ni jaxlo ne fi be amu bi biya mada jual bi holto daga ni to gorko renda e jom suudu mum e der nyalaw ma korko to daga la bakka non dal nyaam dal amu bi ne ni ni non o to renda fon daga holto daga to gorko e jom suudu mum denda e der nyalaw ma korko non to ko be ngala hin bakka non mi nam do dum bangi dum sa biya ta gam be da dago sa mi kay anana dago non do woni to gorko dani non non ni dangal dagingal usingal usingal jom jindi ngal non da bota jo dami ngal don dangal dagingal usingal jindi o kon o horan nam ko tanan non ko nyama non jama nyalo do ko nyama non nyalo nyalo Allah wadi on nyanti e galle makko nyanti e galle mi di ni re ko nyanti nam arta galle o hawi jom jindi makko de balle ko fiile wonno ene laabi e fiile nam ne looti jom ne dagi be defo bottare ma do gorto ne dagi be jettude Allahu akbar ko indi baabi de do tan de nam ko tan de doran doran nam ko wona do da ba tan sana ta ko jam tigi do kan ko non ci fu nam de ko gal lambe e di jam besu ko des do wonno de baako nam Allah wadi mun ne dar na law no woti wonadi nam lawol yamiri ko ya o looto yo lon ngal tarilla wala jotti dinde de makko e na fi da makko no yo kontin nyande ha nan mudo nam o fi da ani e jamma nam ko dawra ko dawra ko sotay mo jogi cialal tigi don gar ko nosi inshallah ko yanto yi hen so hudrama tan ko debbo ko degori mo dami ni korta ta tenti ko nande korta du men ci yoni o sahabi on korta no wiyan no wol en yon non no bani so hori tan o dañe cialal en fi o tampa hayre ni ko de hori no tan o na degi o tan mo yamira ta ko degori do degori do taw di en amu andi so hori mo wara cialal naw ko nyaamo ya haw jibino ya haw tito so tito yi o yaba ayo sama yo nyala mo ono ya mo yaba tan ko nyala ma di nan jam ko non ko wadda han nyammi go na ko woni mashru ko ni lebbi ko non won ko ngol wi sama yaba kadi ko naw da han nyammi go nyala ko bo hoodi ha naaji mut o be tan mud won li barta non pa pare ko li barta en guure en jaali ko do won do na en kam do la wudi won do do jaala te di ndum jaba wala ko nande wuti di guure na ko en wala mo sahabi ndu mon wi no yaba ta ba jom de buri yi wonde buri lebbi banga kon wobbe bi ambo nyammi de ko wadde yo wani tan so mo jodi yo nyammi so daga ci auto nyammi auto nyammi ba ci ala ay on ko ni on nyaawri ko amna debbo mu ni o kam ko korko tay mo am ko mo jeste kecci na mo mi ambo andi non so wi yo horta en di batta ko sam ci gule ngi fotan nyaaba tan nyaam de gawto na ko mako muyna
junno so tay o hol jam indi ko rat non wala di ko rat han bada kosam ni ko on kosam dan wulat non do gna ribi jugul ngeddan hon tiadel o de nyaani ka debbo bo hasi ene kan hasi wana ada ni arabe en gadir no itti di yi men toto goddo hay nala sallam tata ma debbo goddo ni non ada ma o de nyaani bo totti muy ni mo kanko waawa horde wala ala o dañi bo totti ko non kanko jugul ngi jabata indi debbo goddo non indi mun ta ando tay ko yido dal kan kon tan yotal ñammi ando ñama o yara sugul mako dalna no muy aw ento wal aw titu tigri naam aw saha o yoy kan ko non kam sama yobo on nawde hin ñammi ko kan ko amira la kan ko nawde hin ñammi ko eske on non ni to dañe ne ko masallan gede nay no ngodi ngadan ta neddo o wa taw on ñammi na tan naam taw o wa naam rafi goto no wodi wita ba anash ko non ko ngum ne le ko dum jabetam naam jabet ara mako o wawa jodaade e ru sapoto o yaram mo dama dum ne ba maw ko ci yi tan ko ne ba on rafi se bi neddo hanto wa pakko on non yi da yo ñammi naam ñammi gol gol tan o ya din tan koy korta ci yi ko ni ha nanga muti ko gata mu mo na bon li bar ngura jaji ta ron tan naam ta miskin so wadi ni yam nan naam e on ko ni wala rabbi ko no wodi gado ko heede ne do nyaama tan o heede tan o hawde samaay ne tan do reedi mo nan way da wa man ko heege tan itti tabu tigri gri non on ni ko o par ko on bi to be ngi ko ko rafi rafi gado no wodi o feebla taw on fi bi ni fi wa fa tan tes wa fa so wa fa da wala ko nangi on be ngi ko non nay be ngi ko nayew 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 tan bon mo seddi ken o nayew tan on nayew tan ha wati on ci bilin ma ji ala leedu tax leedu ni ko do nyaama nyaama ni ko wa wa so indi tan o gam to ko gam ay won ko wa fat ko wa tan ci nyaam ni won na di non bafate wa sa horbe auto wi tan amba nyaam ni ala am bon amba dan ni selal ay bon ni so yo wa wa ni ko mo hatta as al rufi mo selal o na ko fat wa ya ko di so dani selal tan boy war ko da ko bangi faam ni ni non tan inshallah han de nyam ni do tan taw hawata tan ko jaada han tan dem bi rafi di bi non wala mi do kam ni tan do wonde taw ma o han tan ma go ko halam non mo di won tan gemi ga tuni ko di nyam do doctor gam gam tan yi ba an ko ma jaani wala kan ko wala ma go jarri bi woro ki tan fes to wala ma ko